Hirde Fatam Lamiri, Hirande Fatam Lamre. Salidia Production présente Hirde e Hirande Laccire Hako a Bandirabi Koyodite ala Endaradam Konakade Nyareja Kurulbam Niji ala. Adio Konyade Asset. Sapoy Gole Rouge janvier 2025 to Akwaba Restaurant Gondoto Nord Foire Chagal Yengulen. O Jamma Yontabi Jirwinta Dum ko Debbo Gawlo hono Binel Gawlo. Paré d'honneur ko Cerno Hamadou Samodi Sow Baynatoro Tonto Thiès. Marraine o ko Madame Ndiaye Sarr on umorto ko tonto Lady France. Les invités d'honneur ko bedo woni monsieur le préfet Djibi Diallo, monsieur Souleyba transitaire wondude Cerno Moussa Ousmane Dombo kam e Mayram Bouré Gaye e kay bandiraɓe Dakar e ko taari Thiès e ko takki ɗum notoyɗen jamma hirde e hirande laccire haako biye o sattani so tawi codɗa ko haade o ñalawma sappo e goo lewru janvier yettade kujunnaji ɗiɗi woni 10 000 francs joɓata so tawi noon ko ñande hen kujunnaji tati woni 15 000 francs CFA. Info line 77 980 33 39 banda men wotomo simtana o jamma ñama kara tuftoɗa ko weli beltoroɗa dande Binel Gawlo. Pindi TV woni partenaire officiel o.